Assalamu alaikum Amadou Rasta. Min woni Haoua Gambe. Min nani gimol am gon giman mi debbo shugaban kasa a hoshi a wailiti gimol do ayimi. Hunde do hokkiyam mamaki masin. Mi vi Amadou Rasta min kam mi wala matsala be mada mi wala matsala be komai hadduni Allah do. Leddi kamaru kapno Allah fonni be mi don dara be bano de wertira be am biyaye en am gambe don en diyam mi don en dibe habende am mi wala anniya sunugo goddo den bo hana Amadou Rasta ta fami be hala den boko hokkiyam mamaki mi yimi gimol shugaban kasa debbo fere ha Nigeria o hoshi gimol do o memi gimol do be kabbi debbo do o yahi ha prison. Then jonta Amadou Rasta mimini debbo shugaban kasa a hoshi gimol do a wailiti kam a yidu be habba maladdi kamarun wiya mi habbi bingel mabbe na min kam minumi ba don tefinayam hala wallahi ko minani hunde de hokkiya mamaki mi fimi medai mi heba matsala be goddo yimobe leddi kamarun pat min don de pijam ko mai don tanjinayam mi don tanjina dun yimbe leddi kamarun don yidi yam mi don yidi be wallahi ha der bernde am yimbe leddi kamarun mi don yidi be den bo mi don andi be don yidi yam to den goddo goto mo leddi kamarun mi don yeto mi suni mo bo mi suni leddi kamarun pat wallahi min kam non bernde am wi'atam mi amma Amadou Rasta hanayi a tefiran mi hala mi tefrai ma hala dumi a tefan tan mi hala den bo andi debbo mo memi gimol an do be habbi mo min kam mi vi ko a don tefa hala debbo do be e kabbi mo den am bo a wari jonta nan gimol debbo shugaban kasa a hoshi kam min kam hunde do hokkiyam mamaki masin. Assalamu alaikum ina gajiya a naji abin nan mi nani walde Hajja Haoua Gambe a ni kam mi andama moni mari kida min ka kida kida tanon be waddi haddo ni bon be waddi baguma inde veliam min kam mi jamay makko dum je moyjo mi andama mari kimo ngami medena nugo no be viata gimol je o wadi je o nyimi hatton man to ngam man kadi de hala mai dami modo e me to mi donno andi kida man madum je Hajja Haoua man do e ni bazan dauka ba don bikoyon be waddi addo ni be wari be vi kidaman dum je mabbe be yidi be jimon hatton do vela bura je amin to je sahel do kida je Nigeria do bura je Kamaru velugo ayi mi mami dudai de utugo ha mi nana dan gimi gimi do to mi medai nan go gimol je Hajji Haoua man do nyimi amma to a do mari gimol mai je o nyimi je su gaban gasa man on vi man do ayerbi na mi heba mi nana go ga kida tan be waddi ni bon min kam yimi do ton majul dana honde do to bana ha min haddo ni irin gimiji je on hoyi on yimi on nyimdi himbe haddo ton do min wala masala be man amma to a wadi album do min do mari problem be man to amma yacca a yerbina Hajji Haoua man do dun je wonani min wadi man do useni tammi banni on volwata ha mon to dum nawi ma do wada muyal yafa useni.
seri koko to jemma wadi midana ta ngam yide ma midana ta gido a komi hosi jangal ma seri koko.